dengandi do way mobilisation me dengandi do yidi FDG e aladi selu dalen me dengandi ha ngombura kado tele madon awa kawone arde do me wada e didi en folay ko nyawirte do wana folu gongol de dun do me dengandi en folay ko yo taw conseiller ju hay goto ala ka liste mo won do yoli sina FDG idem fotte dum Sajeti lamungu, ajeti lamungu. Ajia morali no hanirino. Atedinali jamao. Atedinali sariao. Ahutorali gongao. Selection on heuti. Koyo jamao reunu saria ima. Kono non saria reunirte lando. Kwata e goto wotamo. Hullu golmo e weltaki. No jogori lending. E weltaki. Ko hasida ko woni tonka sendugol gebe e weltaki ka demokratawo de demokrasi ala justice ala yimbe benno tampi gouvernement on hollali be wonde e yurmende e famu ko jama on harbon habborno be kon aw haray me weltani ke on fota me ngala nebude me de weltani moko babe den duwi be ben suddi be ben e suka be ben ko yon wotu fo wota I know so woti yon aina li kulle nyama kulle den ko RPG ko yon wata yin be ala ko be woti ra be ala ko wota na be kono he be andi si yon woti be jatta e be jatta non be wala na hore ma be seda wato yili e su prefe wato yili e fo so woti o remi sonyon dandom ara me de holori on me wada e didi goyen folay ko me lande to si ko RPG e bali goto me ngina la on golli si tay ko folu golto mo ngabi 80% tawa be an hendi do 20% me ngina e vraiment on foli ko non gollade ko ta goto goto natu do holle UFDG ala ji sendo sendo da sendo da dune do e goddo go Awa haray ko dum mi marno ko mi ala wassalam me welti ke fota ya Allah won dando e ngersindirde aduna e lakara wassalam